weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni togguduɗi ndeɓe nder galle Abdoulaye Maliki di Abdoulaye Tamboura kon waktu yoni hato koɓɓillo kay nder galle ceerno Mahmoudou Sow e ko taari ɗum kala ene jiya e nde kabruji men to leydi ndi Sénégal jungo e jungo hakkude hoorejo leydi Sénégal kami hoorejo leydi Mauritanie jonde mabɓe hanki toon to Japon ɓe kaldi ko fate dendaɗi hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kono kadi wellidde ɓesguji leyɗele ɗiɗi ɗe ha wonanaɓe ya gara e kisala to leydi Mauritanie sifande hakkude laamu leydi Mauritanie kame gollorgal ngal leydi Japon wahlude ndiyam kaɗɗam wattuɗuma belɗam ton Nouadhibou beele ne seera ya caɗele diƴƴe to leydi Mali kela ko gala mayga ko gonnoɗo hoore jagode leydi Mali hanki o waali jammum gadiɗo to kaso jeeyi sababu noon wonande ko rewindede dirtinde ngaalu kame kayitaji ndewani lawol procureur ɓattiɗo tribunal mo Bamako holliti maddu hen leelawal manggal no feewi hanki o toɓoli kewɗi jippima toon to Guinée Conakry Doumbéré ka galleji kewɗi mabɓude ɓakke jani oɗo saaha limore mayɓe ɓeydima taw koye ɗiɗo hen toɓoli kabruji men manawen ha toon to Ghana Côte d'Ivoire Soudan Burkina Faso joolam jaberi jaadaten koye musidɗo men Alhassane Oumar Mbodja musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen kawis Allah cuuɗiɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to koridinoro ayi tan ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗol tuƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde endam mo nangata taare janowo yoga rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗi ɗi dognata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata taare yoga rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Monta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuudo jinneji wi ko fittata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawale danwal kala
ceerno amati jane diallo ne safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon komi sobade rewɓe dattoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno amati jane diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno amati jane diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men ustara jippiɓe lecce kala ceerno amati jane diallo ne yawrani on golduɗe e prostate hay sino prostate ma ko ɓurno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maltana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodiri nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yabde kala ko kaajeɗa ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji yawra ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno amati jane diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi france sa yiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno amati jane diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon mi yii ko ne wiye ceerno abdoulaye sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno amati jane diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konne wiiɗo sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe jaslari nogas juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar abdoullahi sar to karallagal weltare tv ko musidɗo mon saydou abouba jayde mon weltare tv ne teddinira mon ne tintina moɗon wonande fedde yiɓɓe sar abdoullahi sar e ceerno haali abdoullahi sy e gardegol sohna minata guise debbo mo wendu bosyaɓe kame ceerno djiby konté wonande ɗi ñalɗi kay ɗiɓe cuuɓi ngam wadde yewtere conférence baɗɗo fayida ko fati banggue yewtidde sukaɓe e yontay rendo kala e wasiyade gueɗe kewɗe no fewi ɗum noon waɗata ko ñande nogas e jeegom nogas e jeeɗiɗi lewru septembre fandu ndu so jomiraɗo haaji ɗon ɗo wendu bosyaɓe aɓe tiddinira dendagal bandiraɓe julɓe kala dendagal sénégal hay goto ɓe ɗaccani mauritanie mali gambi e guiné taw kadi ganduɗa ɗi ñalɗine mbaɗa e dow inde teddugal hono docteur alhaji abdourahmani ka kono kadi nene hadja sohna binta de e dendagal bandiraɓe kala ɗo mbawi wonde kala nde mbawata jokkodirde ndeɗo tonggode kala kay jiɗɗo hebden ko laaɓi walla naftude hen mbatta ko 00 221 77 549 29 32 taw kadi oɗon conférence yuɓɓinanta mon ɗuma ko musidɗo mon guiɗo mon sar abdoullahi sar ceerno abou diaba sow mo beelel gawdi bannoɗo jillu muɗum toon to lobbudu yurmede Nouadhibou dande maayo arti ɗon ɗo Nouakchott ɗo omo rutta teddungal nonne kadi dendagal bandiraɓe Nouadhibou naɓe gorko e debbo suka e mawɗo kala ha tenti noon wonande galle ceerno ndiaye baro kame galle mum kala kono ne kadi e khalifa ceerno woni ceerno mouhamadoul kamilou baro omo ruttaɓe teddungal no fewi kame teddungal mabɓe e bismago mabɓe e jaɓɓago mabɓe kala omo duwanoɓe nde jomiraɗo ɓeydata gurdam ɓeyda barke yajede kala kanko on ceerno abou diaba sow mo beelel gawdi gartuɗo saama gonɗen ɗon ɗo Nouakchott lamorgo leydi ndi leydi Mauritanie kumpital men eɗemgal pular to leydi ndi Sénégal hande o yogay jagorɗe wonnoɓe laamu yawtungo noddama hande beele kette ɗum ko toon to gisa Dakar lamorgo leydi ndi Sénégal ko fate 150 millions taw koye koppareje dollar taw kadi fati koye Arcelor Metal to maayo fallema taw kadi ko fati oɗon fannu o ñalawma noon Ali Ngoy Ndiaye gonnoɗo jagorɗo e laamu Macky Sall kono ne kadi Birima Mangara gonnoɗo jagorɗo finance ko fate on fannu kala maɓe kette gam settade
ko fati yoga eɗen golloɗen en jaaruno ɗum noon hewino ɗon ko ɓooyi ha ganduɗa état sénégal wawino pottuɗen plante ki namdi kene tolno e 3 milliards ko préje franc CFA ma en garto hen so tawi en keɓoyi ko ɓuuri hen labde jungo e jungo ɗum ko hooreɓe leyɗele ɗiɗi ɓe kala woni hoorejo leydi sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye kame hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Cheikh Al Ghazouani ɗum ko toon to Japon ngam tawtorede jonde wattude jeeneɓire hakkude Japon e Afrique ko fate banggue gueɗe faggudu e ɓamtare mum kala hanki onon ɓe mbawi yewtidde toɓɓe ɗiɗi mantiniɗe ko fate woydu gaz tawiteɗo hakkude leydi sénégal kame leydi Mauritanie ko wona ɗum ko kadi ɓe kaldi wonande jandiral e wellidde ɓesguji leyɗele ɗiɗi ɗe kame ngaaluji men kala siftinde mon sifande ɗiɗi lewru juin ngam wonande carte séjour leydi sénégal lawɗina nogas e joyya lewru manduɗo henna ndu guila nden noon teskama hande wonande kay hewɓe finoɓe to leydi Mauritanie ne jogui caɗele mawɗe no fewi hakkude mumen e police woni hen ñallata ko nanguede yoga e ɗeɗon gueɗe kala ɗum noon ɓe kaldi hen toɓɓe jaaƴe no fewi préfet de Saint-Louis woni Abou Sow joɗidima e catal ngal CDD yurnitoɓe gueɗe jaayiyaji taw ko toon to Ndar oɗo saaɓe ƴetti pellital nder guidde yoga e kuɓeje kewɗe taweteɗe ɗemgal maayo ngo maayo hango ngo ganduɗa hande o ɗemgal ne laayi ha ɓatti kay yoga e galleji hande kulaɗi woto yirbidde yimɓeɓe ɓe ƴetti pellital noon kala galle kay gonɗo ken tolno e métro ji nogas ngal ɗemgal maayo koko helete ɗum noon ko toon to Guet Ndar kame Ndar tout kame Ngahombadia ɗiɗo nokkuji kala ma mbawa helede hen ngam wawde fabade yimɓeɓe ha gona e kisala Tiwawon ene heɓo ngam jaɓɓade jamma mawlidin nabi sallallahu alayhi wa sallam lawol battowol 130 e 123 ɗi walla lawol ene yuɓɓine e kala hitande ɗon ɗo wuuro Tiwawon ngo nden jonde noon joɗima taw kadi ko gouvernement leydi ndi sénégal ɓawi ɗum ko Jean Baptiste Tine woni jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu kañum e halfinaɓe wonande Tiwawon ɓe mbawi yettude toɓɓe jaaƴe no fewi ko fate banggue jiɓɓingol ngal ɗo hen wonande oɗo jamma annabi sallallah alayhi wa sallam guila e nden kamum e sénare mum e gueɗe mum kala ko wona ɗum ko noon wonande préfet walla mbiyen tan ko wona ɗum ko jamma 4 ene jofi 5 septembre cikori wonde jamma mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam adjoint gouverneur de Thiès ƴetti pellital ngam oɗo saaha neldude kene tolno 30 e mbiyen kene tolno 350 agent taw ko fati banggue hygiène to banggue laaɓal ngam fompude yogay leede taweteɗe e nder Tiwawon ken tolno 30 walla mbiyen ni 83 leegal tawetegal e nder Tiwawon beele wawa fompede guilay ko waje ɓowɗi e gueɗe goɗɗe kala e ñonkoto kewɗo mbawɗo rabde kala ɗum noon ko yidde yuɓɓinde o jamma mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam tijjaɗo ñande 4 ne jofi 5 lewru fandu ndu so tawi a jomiraɗo haaji gollotonoɓe lawol lana jordi walla ni ka lana jordi hakkude Dakar e Bamako toon to Thiès hanke mbaɗi jonde mabɓe ɓe erima état du Sénégal ndewa tottude ɓe passion mabɓe waɗa saaɓe tampiɓe kaaɓi ken toon milliard uji jonde e kala saaha ɓe mbaɗat pottitte mabɓe ɓe kaala haaɓe tampa ala kala ko gasi hen haydara woni hen ni ɗaminima tan ha maayi keɓani hay mbuɗu woni hen kadi hande o ene tampine ñawi ɓe jiiɗi tan ko yo laamu leydi Sénégal tottuɓe koɓe ndewata ɗum ko kamɓene ɓe kuccana golle mabɓe jaydiyanke biyeteɗo Doudou Coulibaly kam hande nodda to cyber criminalité dañi noon ko haali ko noon jayde hollirani ɗum holli ɗum noon koma holliri ɗum noon holliri ɗum ko yogaya holliri ɗum wonande kay ko Madiambal Diagne holliti hen noon metti mum mawɗe no fewi ko fate banggue wonande noddedemo taw ko toon to yeeso police kanko on gardiɗo wonande journal municipal de Dakar woni RMD kam woni noddaɗo notto yima ñalawma hande o Darussalam ne tawi nder localité de Djum Jeeri to noon ko wiɓe tampini ɓe no fewi e nder galle goto ɓe nayi ɗon téléphone ngaji kewɗi kame télévision wona ngol tan woni goo jawdi kadi mawdi meɗino nawede ɗon toon to Djum Waalo ha to Djum Jeeri kala
finoɓe toon koliti guuri ko caɗele mawɗe no feewi so tawi kay jamma ari moytotoɓe jogitiɓe golla tan koye nadde galleji ne men bo eɗen gujja e kala saaha to Mbour duuɓi 5 e kaso woni ko procureur tribunal de Mbour woni ko yiɗani wonande Gor Fall jangguinowo alqur'anil karim on mo tawano taw kadi koto baali kuma toon humi toon sukaɓe almuɓe ɗiɗo gotel ngel duuɓi 9 ngel duuɓi sappo yettaɓe ñang o sahane tawte e juuɗe jinnam men taw ko toon to Thiés kanko noon omo tawe e juuɗe ɓen dadiɓe guila ɗum waɗi ko hanki o noon wonande kay procureur holliri yo taƴane duuɓi 5 e kaso kanko noon wo yeddi ɗum wiyede kay ko biɗo almuɓe yo gaddu 60 so gaddani mbaldata koye baali he ñande 26 nduleru noon ko nden ñawore makko gasata ha laaɓa Ahmed Seck sikkanno mataw ko hankadini gasi ha laaɓi ɗum ko caggal duuɓi 4 ɗi o dogi kay ɗum ko caggal nde o ɗeɗɗuno joom suudu makko biyeteɗo Fatou Dia ha wasi fittanu mum on Fatou Dia mo duuɓi 30 kanko noon ko duuɓi 30 pawɗi ko boulangerie piyo Mbour toon to wuuro wiyetengo Kaaba ɗum noon ene tawi nder commune mo Hon ko toon tigui wanno ɗum ko caggal nde o ɗeɗɗi oɗon joom suudu makko on noon wasi fittanu mum ko nden noon wo dogi o fayi wuuro wiyetengo Ndoga Boubacara o woni ɗon noon sara yummakko ken tolnoye duuɓi 2 caggal o fayi toon to Gambie duuɓi 2 o sikki hankadi ni ƴiwonde silti ha laaɓi o arti toon to Kaaba ko nden tigui police wawi nangudemo Kumpentum Tambacounda o taƴanama duuɓi 20 e kaso wa artirene holliri nde o ɗeɗɗata on nde walda e sago makko koye duko tan wonnoɓe gonno koye nder suudu duuɓi 20 o taƴana ma o lelo e nder kaso Dakar Ziguinchor fuɗɗitima ya ngara mum woni baton Aline Sitoé Diatta on dartinnoɗo ya ngara muɗum gila 30 lewru juin ɗum ko hanki o ngoyen jonde jooɗima wande ɗannotoɓe taw koye lawol maayo kolliti hen weltare mumen mawde no feewi Sangomar wonande ɓen dadiɓe mbawi fawde juuɗe mumen e sagataɓe jeeɗiɗo waɗoɓe trafic ne ɗannina yimɓe maaje kaɗɗe taw noon ɓen ɗanninoɓe yimɓe maaje kaɗɗe kamɓe no ɓe gonno koye laana ɓe nanggama ko kamɓe tigui jeyno sababu ka laana ka 147 taw kadi ganduɗa nangganoɓe hen 83 ko Sénégal naɓe hen 29 ko Gambie naɓe 23 ko Guinée naɓe hen jeenayyi ko Mali naɓe ɗiɗo jeeya ko toon to Ghana goto koto leydi Côte d'Ivoire 25 kala ko gorko 20 ɓe ko rewɓe 12 ko minor en dañani duuɓi 18 hen ɗiɗo ko sukaɓe rewɓe hakkude jobɗo 60 ujunere wonande kay 120 ujunere kamɓe jeyno on sabab ɓe noon mbiyama teb o sahani tawi e juuɗe ɓen dadiɓe Dakar sertani e ɗanleɗe ndewani lawola 133 migrant clandestin ɗannotoɓe suuɗayru kañumen nanga kene tolno 92 kilométre taw koye maaje kaɗɗe ɗe leydi Sénégal e ballal air mer woni laanadi wawa yurnitto ka nden kay kisala maaje kaɗɗe leydi Sénégal kan wawi tigui yiide ɗum caggal mo ɓe jokkodiri e marée national mo leydi Sénégal ɓe mbawi fawde juuɗe mabɓe taw kadi koye ɓen wonande joguinoɓe e oɗon sifa kala assemblée nationale mo leydi Sénégal ma watta lulde mum nde lulde noon ko lulde balɗe ɗiɗi ñalawma janggo alhamisa e ɓawo janggo kala maɓe gartu eɗen dosɗe 4 ko fati banggue darnude cetal kaɓotogal haqqe darnude cetal kaɓotogal mbuñaari e tentinde haqqe innama ade gartaten koye sarɗiyanke ceerno Alassane Sall dawriyanke sarɗiyanke mo ganduɗa hanki huccodiri e jaydiyankoɓe ɗum ko caggal ɗi wittoji ɗi o wanno ko fate banggue ngal cetal darnigal ko fate banggue ɓeydude kuɓɓam yoga e guure ken tolno 1,600 wuuro huɓɓude hen lampaji ha yeyno taw kadi jarmum ma wonoy 37 milliards o holliti laamu nguɗo hen borjini ɗin haalisaji kala ɗum ko caggal nde waɗi enquête aji makko ha toon to Espagne ala ko rokkimo so wona ɗen koppareje hande ɗe godani ko gasi ala ɓe wiide ceerno Alassane Sall ko hanki o nde o huccodiri e ɓen jaydi yankoɓe jeheten ko toon to wuuro teddungo Madina Gounass taw yen toon Amadou Samba Lo ma artan men oɗo saama gonɗen toon to wuuro teddungo Madina Gounass ceerno Ahmadou Samba Lo to wuuro teddungo Madina Gounass assalamu aleykum wa rahmatullah
Waalaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sara Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudidma Sara Abdoulaye Sarr kabruji men ɗo e nder wuuro teddugo Madina Gounass timmi duuɓi 6 kurtino e joomum hono ceerno Abdou Aziz ceerno wonno ko 19 jugo hitta ujunaji ɗiɗi e 19 19 jugo hittade ujunaji ɗiɗi e nogaji Sara Abdoulaye Sarr ceerno Abdou Aziz ceerno mo ganduɗa ko jiiɗi aduna hita ujunere e temedde jeenayi e capanɗe nayyi e ɗiɗi nonne kadi eɗen ganndida ka Madina Gounass ko hitande Sinthiou kanko ceerno Abdou Aziz ceerno caggal jangde makko o gollima golleji kewɗi e tuttugo Madina Gounass ina hen faati dewe guese ɗe ganduɗa o waɗi hen golle mantiniɗe noon kadi Sara Abdoulaye Sarr kanko ceerno ceerno komo ganduɗa ko kirannoɗo ngal ɗo dental kala ko fate moƴƴere noon kadi ko darannoɗo kala ko ina telɓina dental ngal kala ko arno ko faati ɗen gueɗe o darano ɗum ɗen gueɗe wasa yettade dental ngal ko almudo timmuɗo ɗo ceerno makko ceernojo mo Saydou ha yetti ceerno halumen ceerno Diaba Tidiane Ba haltide Madina Gounass kanko ceerno ceerno dental ngal ina siftoramo e ɗeɗo golle mantiɗe wonno ina siftoramo e oɗeto ñalawma hanki o wonno duuɓi 6 korti e joni ko ceerno Abdou Aziz ceerno eɗen gandi fondation dental Dakar Madina Gounass kanko ardi ɗum kala ɓe ganduɗa ko hajjiyoɓe toon to dental Dakar Madina Gounass hajjiyo muɗum faade toon maktul karam ha ga kanko artino ɗum oɗen golletiɗe golle mantiɗe kala kajjoyɗo hajja taw ala haccele goto kala kajjoyɗo hajja so arti taw wonde weltare mawde Allah waɗi noon hitande ujunaje 2 e 19 mbiɗen ni hawre 19 nden urte joomi ko toon de Makkatal Mukarrama noon kadi e ballal Calam Tidiane Ba e laamu Sénégal on saaha wonno ko Alaji Macky Sall ballodiri e laamu leydi Arabie Saoudi haw artira ɗo o wirna ɗo e nder wuuro teddugo Madina Gounass Sara Abdoulaye Sarr dental ngal julɓe kala dendagal dental ngal en siftoro oɗo jeeyaɗo Allah moƴƴo lobbo ganduɗa o wonno Calam Tidiane Ba tan kono no jinnaɗo makko ni kanko ceerno yo leydi ɓuɓanmo ko musidɗo Amadou Samba Lo e Madina Gounass feeɗo Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma Sara Abdoulaye Sarr allahumma amina ya rabbi. Amadou Samba Lo to wuuro teddungo Madina Gounass uddi kumpital men e ɗemgal pulare nder gendi ndi leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie partiji dawrugol hanki o jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu leydi Mauritanie tottiri yo gayɗin partiji licence kam keptinugol wonande godalngal mumen e nder leydi ndi Mauritanie ne hen noon wonande parti nema Zeynaba Mittu Altaqi onne kadi ne hen jeeya kono kala parti noon alay sago keeɓa kam wonande ballal ken tolno e ujunnaje joyo neɗɗo sa heɓani ɗum a wawata heptinede e nder genndi ndi leydi Mauritanie keddoɗen ha joni koye leydi ndi Mauritanie Nouakchott uditi hanki ñalɗi potital taw kadi koko fati banggue fedde nde mbiyata l'organisation des nations unies ko fati banggue ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol OIM hoore jago leydi noon dañi joɗodade e kamɓe on mission ɓe kolliti Mauritanie woni lawol darnagol tenti noon hitande mayde ndeɗo kala taw kadi ko ɓen ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol ha tenti noon 1 ha 22 lewru mai 2025 hakkude Nouakchott e Nouadhibou e Sehil Baɓi ha faynma Rosso Mauritanie kami Chami ha toon to Sehil Baɓi kala wonande corti ɓen ɗannotoɓe ne ndewayi leydi Mauritanie gam faade ɗumen taw kadi ko toon to Espagne ɗum noon ɓe garte wadde ɓe to yañgo no feewi kono kadi hollirede Mauritanie woni leydi daɗɗuɗi wonande hoɓɓe dogoɓe taw koye Afrique banggue hirnangue ene tacca e nder leydi ndi kala jagorɗo jangde towde leydi Mauritanie o holliti baccalauréat hitande hikka nde 1950 e 50 étudiant keɓɓe baccalauréat men taw koye d'office jahani 2e tour o holliti noon 1950 e 17 mbaɗama orienté hen 100 kay koye hen 113 ɓen noon koye programme national nawa 127 mabɓe jaltina leydi ndi noon ko wayno Maroc Tunisie ha fayenma toon to Sénégal kala Iran Mauritanie catal darningal haqqe innama ADB erima autorité ji leydi Mauritanie nde goppitta ɓe gendiyankoɓe darinoɓe darani haqqe innamade nanga tan dumba e dow gañgañalde wiyeɗen ya sukko cukkoɗa
ɓe kolliti noon kamɓe ɗum sukkinani ɓe sabu soɓe jii koɓe kaali tan ɓe kaalata kono ɗo saaha systéme o kay ko kala kaalɗo udde ɗum goɗɗo hula haalde ɓe erima noon ɗum ɗo henna wonani e potal nde jomumen ɗaccite ko ɓuuri yawde e yaccade catal nguura waɗi ballal mum manggal no fewi faade yogay ɓen jayiyaɓe e nder ɗiɗo henna toɓoli gila e maaroji sukara neɓe meje ha e lacceje ɗe mbiyata hinde couscous kala ngam wallidde jomumen ha mbawa tabbidde e nokkuji mumen hayso tawi woni koɗorɗe kewɗe mbawi tigui derguitade hen délégation militaire mo leydi Maroc mbaɗi jillu mumen e nder Nouakchott laamu leydi Mauritanie ne ɗowi oɗon sete noon Amira Khalifa Bachir hakkunde makko e nando makko Sidi Mohamed Hadi mo leydi Mauritanie kono fannu o yewiti koye fannu communication hakkunde leyɗele ɗiɗi taw koto banggue wonde armée e kisale ndenka a leyɗele ɗiɗi ɗe kala Nouakchott oɗo saha sifande to Japon woni tikkat 9 ɗum koye jonde joɗinde hande o toon to Japon hooreji leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani sifande hakkunde laamu Japon kame Mauritanie ɗum noon ko yidde darnude isin bahlowo diƴƴe kaɗɗe toon to Nouadhibou watta ɗum diƴƴe belɗe jarateɗe beele kadi ngo wuro Nouadhibou joguingo caɗele ndiyam ene serta diƴƴe ha laaɓa ha wiye ceer oɗo saha wawa dañde belɗam o dumuna kala woni e laylayti renɗo ɗi Mauritanie koɓe worɓe ɗiɗo yiyaɓe ne ɓuucodira toon to Nouakchott taw koye soirée borjingol jawdi ɓen noon mbiyama teep ɗum koto Nouakchott hakkude Nouadhibou o biyeteɗo aji kame AB ɓe ɗiɗo kala mbiyama teep o saha noon losko uditama hakkunde Nouakchott kame Nouadhibou holɓe ɓe gondi eɓe ɓe jadata kala taw koye nder diɗɗal yimɓe kala ɓe ɓuucodiri hen kamɓe ɓen worɓe ɗiɗo teskaɓe ene ballita wonande debati gorkaku e nder leydi ndi taw kadi koye leydi Mauritanie paaɗena ko toon to leydi Mali gonnoɗo hoore jaggoɗo leydi Mali Chekela ko gala Mayiga waali jaam gadi to kaso kono o holliti o hulani o fayani omo andi so tawi a naati e demal dawrugol koye kaso tan gonɗa ɗum omo andi ɗum jamma ñalawma kono noon tuggal ma guel ñande 12 nduɗo lewru ha fayanma hanki 19 kala waɗano ko garde à vue to police ko hanki noon walande yami hoore caggal nde ɗoɗo yeeso cour suprême wonde catal dewintogal ko fate ɓen wujjuɓe ngaalu leydi ndi ko nden tigui yamirore heeɓi yo wedde nder kaso mo Bamako o nannama to kaso to holliti omo jogui weltare mawde no fewi so tawi kay Cheikh Oumar Konaré kañum nanggaka hen gorko mo duuɓi 73 holliti hen weltare mo mawde no fewi kono noon ko fate procureur taw kadi ko ɓattiɗo tribunal mo Bamako holliti ma uddide hen enquête jaƴƴo no fewi ha wawa andude kadi ko wiya o dirsini ngaalu leydi ndi e fewnudemo kayitaji ɗi ndewani lawol kala keddoɗen koye leydi Mali jeeheten ko toon to Meneka jambuɗen ɗiɗo woni biftaɓe dutti kadi mbara hen ko wiyete ko Sidi Barak noon kañum woni président de la jeunesse walla mbiyen société civile mo Meneka ɗum ko caggal nde ɓe biftande ɓen biftiɓe ɓen namdi ko 6 million wonande kay finoɓe to Meneka kalde mabɓe ha 4 million heddi noon woni rendinde haalisaji ɗum leeli seeɗa ko hanki kamɓe kala ɗiɗo pittali mabɓe guitta wonande ɓen biftinoɓe ɓe hoorejo jaggoɗo mo leydi Burkina Faso woni Rim Talib Jean e Manuel Ouedraogo waɗi jillu mum to Bamako laamugo leydi Mali jaɓɓimo toon ko nando makko woni général Abdoulaye Mayiga ngo jillu noon ko ɓeydude cehilagal e golle hakkunde leydi Burkina Faso kame leydi Mali ɗe leyɗe ɗiɗi ɓe hooreɓe jaggo ɗiɗi ciifodiri ngam ɓeydude jokkodirala golle kam e cehilagal kala toggawo Douenza Kidal Bamako ɗo de hande satti ko tew no fewi ha tenti noon ɓen sodoyoɓe dabeje wi Alassane jeewo dabeje tawite to Ségou holliti lappi mabɓe sodode dabeje ko toon to Koro ñano ha faynma to Bankas kame Boussis oɗo nokkuji kame Gourouma ɗi nokkuji kala noon yaade nande wona hunde wemde no fewi saabu lappi gaynaka kala
guddi ngam jogitiɓe taweteɓe ɗin diwanuji ɗum jeyi sababu meeɗa ka yiyede nder leydi Mali wonande kay o saaha naggene yeye ha 80 ujunere so heewi no heewino wonno ko 50 ujunere kono hande wati e tew seeyi e nder leydi ndi Mali ha ɓurti toɓoli kewɗi gouvernement leydi Mali holliti ƴetti pellital ngam faabade ɓesguji leydi mum tuggal ma tan ñande 14 lewru ota ko heewi kay yiyama ken tolno 51 kan yo layru 5 ko manango 4 ko hendu 21 fittandu heddi en 33 woni ko gañi hen 495 galle woni ko dergiti hen ujunnaji 995 sinistre woni ɓe ngala ɗo koɗi maayo Niger ƴeri hayti fongo e fongo ko kulhuli mawɗi maayo Sénégal ɗo kala manan tali koko heewi hayso tawi uditaga aɓe jertina finoɓe eɗin diwanuji kala nde ɓurata wawde rentade no feewi o sa ndungu ngu e maji ɗe kala koko keewi ha wi teppa ɗum uddi kumpital men ɗemgal pulare nder leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry jungo jamdi ɗum ko hakkunde wonande UFDG kalanda ka sellu Dalen Diallo kame jagorɗo administration territorial leydi ndi ɗum ko caggal nde landa sellu Dalen Diallo ƴinno wadde konngore mum mawɗo no feewi on jagorɗo noon haaɗiɓe caggal mum noon wonde ka landa UFDG wullitinoma toon to cour suprême woni suudu ñawore towdo ko ñalawma janggo ndun suudu kay jogori andinde beele wonande ko landa UFDG jogui gonga walla ala ko laamu ngu ko ay wonde kala sellu Delen Diallo nder visioconférence holliti ɓe ɗaccirta ni tan nguɗo hen laamu ene telƴinaɓe e gueɗe ɗeɓe daranto haqqe innamadeji e nder leydi ndi kala to Guinée Conakry keddoɗen to ɓooli kewɗi jippima hanki o to Dumbere ka kame simɓeya galleji kewɗi noon jirbi toon ɗum ko caggal ɓakke duuño hewgo no feewi ngam nadde yogay galleji ganduɗa ngu ndungu ko ngu naati faade joni ko ene tolno 36 neɗɗo mbasi pittali mumen 119 neɗɗo mbawi gañade hen goto majji hande yiita guilnogas 6 lewru juillet haɗo hen ko toɓoli kewɗi jippoto e nder leydi ndi kala jagorɗe tati ɗe AES ñalawma hande o ne tawe toon to Moscou lamorgo leydi Russie woni jagorɗo kono mo leydi Mali général Sadio Camara kame nando mum jagoɗo kono mo leydi Burkina Faso kame jagoɗo kono mo leydi Niger aɓe tawe nando mabɓe toon to Moscou ngam ɓeydude golle e cehilagal ha tentinde kadi nden kay kisala hakkunde leyɗele Sahel kamne wondi e wallidi mum ɓe leydi Russie to Ghana hoorejo leydi John Dramani Mahama yaafima 997 dumbaɗo e nder kasoji genniɗi ko hoyfinde kasoji ngam teskede kasoji Ghana ɗi ko biiɗi teb hande hayso goɗɗo nanggama ɓittir hen tan kono ala hay palesel gotel holliti noon ɓen noon ko waɗɓe tan gueɗe koyfuɗe no feewi ngam hoyfinde ɗiɗo hen kasoji to leydi Côte d'Ivoire Alassane Dramani Ouattara holliti ko ñande 26 lewru août ko nden wo joƴƴinoyta candidature makko ɗum ko to catal tambingal sungoji so wiye jeunesse yaadiɓe landama kolliti ma ɗoftumo e on sifa ha mbawa lammindemo leydi to Soudan Al Burhan o général hoorejo leydi ndi o holliti o waɗi waylo officier ji kewɗi kesi o toɗɗimo ɗumen siftinde moon guila 15 lewru avril 2023 wonande Soudan koko naati e guerre civile gulɗo jaw tagui noon wiidemo wadde o waylo ko beele leydi ndi ene ɓuura wonde jama e kisal kame nden kakkala Burkina Faso VDP goto ko kañum yiilete taw kadi ganduɗa kanko noon o wari ko sehil makko debbo o gaañi kadi e siko debbo ɗum ko caggal nde hutori fetel mo hinde Kalashnikov taw koye localité mo ndindilla o wiyete ko George Jungo oɗo sa noon ko dogɗo debbo on yaara duuɓi 17 kanko mi yaara duuɓi 25 laamu ngu noon waɗi alerte photo makko kalɗo yiya yo wiyete joolam jaberi Israila Benyamin Netanyahu holliti Emmanuel Macron leydi France wona leydi dokkori Israila wonande dars mbiyen tan leçon koni wurdete caggal nde ɓen gijiɓe wiide kay so tawi guerre o dartaki koɓe keptinoɓe wonande Palestine ko leydi e nder windere nde kala ko wala ɗum ko jagoɗo kono mo leydi Israila woni Israila kaset holliti aɓe mofti 60 koninke
ponnoɗo yaade foftere ɓe nodditi ɗumen kala yo gommito mbaɗa coftal balli ene keftoya Gazaville o saaha ɗum woni fandare leydi Israila Donald Trump hakkude hoɓɓe muɗum iwnoɓe toon to Europe jolliti fandare mum ko addude jaam ha aljanna taw ko hakkude Ukraine kami Russie o holliti noon wonde caggal nde occidentoji Europe naɓe mbaɗi conférence mumen ɓe kolliti noon kamɓe fandare mabɓe tan ko yo Ukraine woni nden kay kisala taw ka nden ka kadi aɓe mbawa tawtorede molgol Ukraine e bone leydi Russie ko wona ɗum ko noon Donald Trump ko fonno ɓoyetta jindiral hakkude Putin kame Zelensky téléphone dewnoɗo hakkude Putin e Donald Trump ɗum wonno ko ñande altine kikiɗe nde Putin holliti fandare mum ko yoɓe jindir e nder leydi Russie ngol konngol wona jaabangol no feewi Turki jokkodiral hakkude Turki kame Russie Recep Tayyip Erdogan hakkude makko e Vladimir Putin téléphone ñalawma alarba hande o ngam ɓeydude jokkodiral hakkude leydi mabɓe ha tenti fannu jeeygu kono kadi ko wona ɗum ko e rade Turki yo hare nde Ukraine darto ha laaɓa Pakistan nduuño ene jokki ha hande yoɓade pittali hande o tan yimɓe nogas mbasi pittali mumen o saaha limore nde kala yettoyima temedde jeeɗiɗi neɗɗo ko wasi fitta ɗum taw koye duuñoji garɗi toon ɗi toɓoli gaccuji e duuño ha jeeye sababu yimɓe heeɓe mbasen pittali mumen joolam jaɓeeri Alhassane Oumar Mbodj mi salminima. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sir Abdoulaye Sarr mi salminima kadi mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe coɓe Weltare TV. En ñaguima yaafuya Alhassane Oumar Mbodj jiinoɗen ɗo hen bismade ko fate joolam jaɓeeri Alhassane Oumar Mbodj so haaji jomiraɗo ñalawma janggo ma en gartoy e Alhassane Oumar Mbodj mi salminima. en calmitima Sir Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kaɓuri men ɓuttintode e joolam jaɓere e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Français to ndeyi ene wayno hono jagorgal walla gardiɗo hono jakorɗe hono leydi taw ko Israël Benyamin Netanyahu o wawi kadi kono wiide wonde manuel hono Macron kañum ndeyi ko mo tuuɓi ɗum e wonde kadi wiide wonde ko kañum jappilta hono jayli hakkude mabɓe kadi taw kadi ko wona ɓen taw ko noddudeɓe hono juif en ɗum noon leydi Français noon wawi kadi caggal nde wi wonde ko ma heptin taw leydi hono Palestine so tawi kay ɓe goppani koɓe mbaɗata toon e gueɗe kamtodiɓe toon ɗe ɗum noon e way noon oɗo courrier nde yetti toon nde ene wayno to leydi hono Français to leydi Français hono jaabi noon wi wonde kañumne ala fof hono dokkowo ɗumen ko fati hono leçon ala fof mo heɓata ko fati noon e ɓeɗon nodde fono juif en ɗum noon e caggal kay kono ɗum noon tawat ko jaabugol fatugol e on tawat garɗe ɗon jakorde leydi hono Israël Afghanistan ko famɗi fof capanɗe joyo mbari hawrude e laaƴal wonno ñande talatare sappo e jeena lewru juku ujuna ɗiɗi nogas e joyyi e accident taw kadi ko province d'Herat e nder banggue hirnangue Afghanistan e nder taw kadi ko peɓodiral hakkude camion goto e oto mbaɗono hono transport no wiiri wono police mabɓe ɗum noon taw kadi ko vitesse mawɗo o wonno ɗum regi ko négligence o taw noon o ummino koye route woni lawol principal ngol e ɗum noon o wawi kadi nattondirde oɗon camion e wonande police no wiiri Ukraine ñande altinare sappo e jeetati lewru juku ujuna e nogas e joyyi ene wawi hono président ji ɗi Volodymyr Zelensky kañum e Donald Trump gaddi hono leyɗe hono Afrique e yokka noon e ɓen kadi taw ko artiɓe taw kadi ko leyɗele Europe ɓe mbawi kadi hawrutoto galle danejo toyre ngam wawde kay yewtidde ko fati noon hakkude leydi hono Ukraine e leydi taw kadi ko Russie ene waɗi noon leydi Ukraine noon namdima taw ko garantie ji ko fati noon e deƴƴal mum wawde kadi hebde kay taw kadi ko protection taw kadi ko leyɗele delɗo Amérique alay saago noon o wi wonde Kiev wawa sodde jaaru taw kadi ko capanɗe jeenayyi ha e temedere milliard taw ko ɗen kaɓɓirɗe ko fate hono gal Sir Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo tonguɗen haɓruji men e joolam jaɓire e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alhassane Oumar Mbodj gorko mo Sandou ngam weltare Ayawo TV. Alhassane Oumar Mbodj golle man jooɗi peewi ngam weltare Ayawo TV gorko mo Sarandogo to wuuro teddungo Madina Gounass ko Amadou Samba Lo ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sir Abdoulaye Sarr mo ndulumaji so tawi koto karalagal to ko Saydou Abouba mo lukseyba gorgol kettima lakki jaam yo jaam Allah hiranena.